jamme kisa woni meɗen musidɓe tedduɓe ara komin siɗɗo mon kola pullo Lisbon Portugal arten kadi e jande men nde hande yiɗen e finande ƴa ɗum woni ƴa wa ƴawugol walla ƴeewugol joni noon kunɗo kañum e ɗum ɗo ko nde ɗen gaynawo mi yeeton wano ɗum ɗo en ɗon humpa sabu ɗum ɗo ko échangeur ni échangeur on anditi ɗum mi wowlay joni ko no wiyete pular kono arten ka jande min gataw ko nde video no lanno mi yewta ɗum ɗo ƴa jan jen jin jon jun jen jan jen jin jon jun ƴakka ƴetta ƴibbe ƴooga ƴukka ƴawa ƴeegol ƴi'al ƴogga ƴuugeere ƴawal ƴeŋa ƴiyal ƴoƴa ƴuwagol ƴara ƴeŋa okay ɗo ko ƴeeŋa mi falju ƴeeŋa o andi o ƴeŋa ɗo e o ƴeeŋa ɗo ko sendi ɗum wo ko kumpoɗir kon ɗo gotum tina ɗum harayno fof ko gotum ko ɗum waɗi haala ma e haala goɗɗo no serta sabu sa wi joni goɗɗo yo wowlu ɗum ɗo tawina pullo ƴeŋa e ƴeewa on sa renta ƴeŋa ƴeŋa kañum e ƴeeŋa on yiiɗo ko ƴeeŋa miɗo faljude hari ko ɗum wasi miɗo fillitade ƴeeŋa ɗo ko ƴeŋa ɗo ko ƴeeŋa ƴiiƴan ƴoyre ƴulɓere demba no moƴƴintinde ƴeeŋirgal ka huɓeere nden mi fillito bindol ngol demba no moƴƴintinde ƴeeŋirgal ka huɓeere nden julde ko ƴektayɗo omo yahi sarɗo mi falju sarɗo ƴektayɓe julde ko ƴektayɗo omo yahi sarɗo ƴektayɓe ɗum andi ɗum ɗo ko ƴettoɓe no poids ɓen kono ɗum ɗo kono sollandi toy komi yewta en moƴƴa juhe ko ka ƴawal iwi ɗo omo suti ka malaɗo on andi o wiyete sarɗuɗo ɗum ɗon ko wano ni joni ka fottete folodire fi ƴettugol wano poids ko ɗum o yahi ɗo haray arte mbawga ɗum ɗo inde mum nden ko ƴektowal ɗum ɗo inde mum nden ko ƴeeŋirgal ɗo ko numéro an on ni yaafo ɗon fewndo ɗo nanni neɓɓude on tigi gongi si tawi mi falji ga wallitoɗon mi yandi nani ɗo koye jannidir nani aray mi acca waɗo jamme kisa woni men